Jaaja. Jaaja. Naa. Okkoran mi yara fii Alla. Baaya. Naa, okkoran ndiyan Jaaja. Non naɓude Baaya. Baaya. Naa. Non ndiyan ɗon. Yaru, a ɗon ɗonɗiti. Ɓeydu. Mi ɗonɗiti Jaaja. Ɓeydu seeɗa. Mi ɗonɗiti Jaaja. Ɗum yoni. Mi ɗonɗiti. Ɗon hawri. Kon kadi faala. Ay fuy. A yehi? Mi yahaali Baaya. Baaya, wonno ko faalɗaa kon fof mi ɓannana ma ɗo. Anndi ka golle mi waali, si neregu ma fof to, no muñi. Lor kala Jaaja Jaaja, Jaaja Jaaja Baaya. Wonno ko faalɗaa kon fof mi ɓannana ma ka taabun ɗo. Anndi ka golle mi waali. Mi reposaaki, mi nawnay min kadi. Jaaja, ko ɗum ɗon tun mi faalaa. Jooni no waawi yaade ton. Baaya, wonno ko faalɗaa kon fof mi ɓannana ma. Fela yaade mi waalo fof to seeɗa. A nani ka? Ɗo e ni ton. En jooni. Fooli. Fooli. Fooli, ko honɗum waɗi? Ko honɗum mi waɗu ma Fooli? Jooni a sanganii lan, a noddataa lan, a haajaaka fii an. Nder suudu ndun jooni ko min tun woni nder, hari a aray no woni fijen jelen. Jooni a noddataa lan, si mi noddii ma kadi, Fooli, a décrochataa appel an on. Fooli, ko kaa ko goɗɗum mi waɗu ma? Mi yiɗaa yen haɓu. Fii Alla, haalanan ko mi waɗu ma kon. Haalanan ko mi waɗu ma kon, Fooli. Baya. Si hawritii mi bonnii ma, muñu. Ɓay mi anndaa. C'est vrai. Tu m'as rien fait. Min fus a waɗaa lan. Na waɗu ma goɗɗum. Suis-moi très bien. Je suis vraiment désolé de ta part. Woni seulement ko programme ji ɗin ɗuuɗiri en fait. C'est pas parce que are mi change ni ma. Mais anndi huunde bee e saa'i mum quoi en fait. C'est pas parce que, non, suis-moi très bien. C'est pas parce que je t'aime pas. A faami, mais bon. Fooli, ɗum ɗon ko haala no. Arrête de pleurer. Fooli, ɗum ɗon ko haala no. Ɗa anndi, ɗa anndi. Baya, hiɗa hooli lan ka a hoolaaki? Na occupation ji ma ɗin watta, hara a noddataa lan. Ɗa anndu ma si ɗa occupé. Est-ce que juste pour 2 minutes a nodde lan inna lan Baya, na waɗa ɗum ɗon. Kono jooni, ko an mi sutii ɗo. Ɗa anndi neene gooto an on si yalti arti o jemma. Jooni si woni non an mo mi sutii on, an giɗo an on, an mo mi suɓii hakkunde worɓe ɓen fof. Woni an a silirii lan ni. Kono min mi feƴƴinirta aduna an on. Fooli, si ɗan waɗu ma goɗɗum muñño. Hara mi anndaa yaafo, mais mi yiɗaa ɓen. Mi yiɗaa ko waddi an, Fooli, fii Alla. Je suis vraiment désolé. Pardon. E Baya. Na. Wona an mi monani. Parce que si a waɗi lan an goɗɗum, mi fewtete mi haalana ma. Na hannde yiidude, na hanki yiidude, na faƴƴi janngo yiidude. En yiidu, hari nde ñande, mi wata ɓantude hoore am, mi fewta mi ndaara goɗɗo. Toi-même tu le sais. E hanki hari ko mi, hannde ko e ma, c'est vrai. Mais toute chose no mari temps, a faami. Woni seulement e goɗɗo wonani lan goɗɗum, mais no wonani lan jiɓi liɓi quoi en fait. Foni ko fii am ɓe haalan ma. Foni haalanan si ko fii am ɓe haalan ma. Wonani lan huunde nde ngalɗini lan. Mais je prends bonne note. Min mi ƴettata huunde nden en considération. Ko haa mi yiya laaɓana lan réellement, si c'est vrai. A faami? Je sais peut-être an ko a innocent e piiji ɗi. Mais mi wawata añude ma. Quel que soit Félix. Ko ɗum ɓe haalan ma fii am? Je vais gérer. Min ko mi ɓiɗɗo gorko. Piiji ɗin fof no waawi arde rewa e am, mi muñño. Kono wawata rewde hoore debbo o muñño. Foli. A faami? Foli. Hannde hannde e suuɗo yetta. Mi nani piiji buy, mi yii piiji bus kadi. Mais Allah wawa bolonda bonɗo. A faami? Hannde hannde, à partir de aujourd'hui, je vais étudier. Et je vais savoir qu'est-ce qui ne va pas réellement. Min an on fof so a bonnaaɗo. Parce que a yiɗira lan semblant. A yiɗiran. Parce que ka reedu biro ma mi yiɗu. A faami? Mi ƴettata piiji goo toon, mi fawa e hoore ma mi yiya. Donc, si mi a yiya lan ka mum, anndu ko haaju goo waɗi. J'ai d'autres programmes à résoudre. Tu vois? Je suis vraiment désolé. A faami? Ko e jour woy ko mi wayri arde ka. Foli. Foli wota janfo lan. Ne dis rien. Foli wota yaarana goɗɗum hoolaɗa. Kala ko goɗɗo haalan ma Foli. Lanndo lan. Lanndo lan, s'il te plaît. Foli. Fii Allah. Kala ko goɗɗo haalan ma fii am, Foli, noddan haalanaa lan. Si mi waɗiima goɗɗum wota suuɗan. Joɗɗinan yewtaa lan. Hannde senndaali en, janngo senndaali en. Si Allah no newni, ko min wonɗaa jombude. Mais arrête de pleurer maintenant. Ko suudu. Moi, je t'ai bel et bien dit, mi innima fus, hey. Ne crains rien. Hey. Oui. Foli miɗa yiɗuma. Min ko mi tori Allah, yo Allah jonnite ɗe gite ma hara yiire e yimɓe ɓen ɗiɗi ɗiɗi ma tafe kam. A faami, min ko ɗum ɗon mi tori. Wota wullu. Hey, mon est fus ala. Arrête de pleurer, s'il te plaît. Jokkuno moodi goɗɗo min no ma. Non. E Baya jokkuno ɗo gorko jombuɗo. O jokki on. Ɓaawo jokki on haa o gayni. Ɓe kurtu kartaniɗo, ɓe kurtu kartaniɗo, alaa ko ɓe geraali. On debbo haali haa feeti. O inni Baya o selu moodi makko, Baya jaɓaali selugol mo. Ɓe yehi ɗo haa ka autorité. Hakkunde Allah. Maa ko maayi ton yurmi. Kono Yalla. Happa kere. Hakkunde Yalla. Ɗum ko rewɓe ɓen fof, rewɓe ko metti hen ko. Vraiment, mi hoolike noon a yurmetaake lan, a yiɗaa lan, a yiɗanaa lan. Mi hoolike Allah okki en ɓiɓɓe ɗiɗo hakkunde men enen ɗiɗo e nder yangodal men ngal, kono mi anndi vraiment si a heɓi ni, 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 hay si ko ñolata, ko fii hoore ma maapinta ma. Kun paykun adda mbuuɗi, ƴettoɗaa ɗi, toɗɗoɗaa ɗi, ɗi fappu majji. Hii? Jooni on inni on faalaaka famille an on. On inni mo okkataa ɓiɗɗo mon on. No. Jooni o okki, okkuɗon ɓiɗɗo mon on, o okka ɓiɗɗo mon ko ɓiɗɗo koto an. On faami, ko mi yaaye makko. So okkorii lan, mi ñaamay. Sa inni a faalaaka goɗɗo, atta faale kun makko kun. Mi sali, mi sali. Mbuuɗi on so o addi ko mi heɓata. Mbuuɗi si on addi a waata senditude. Mi heɓa geɓal an ngal hay ko coggu goro. A waawata senditude mbuuɗi mi heɓa hay si ko coggu ndiyam ma ɗum coggu goro hakkunde ma e Allah. Koto yañi bara. Awa he. Non, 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 mi sali, mi sali, mi sali. Jento fota mi yewto ma ko mo ma haalande ko. Awa mi nodday kun paykun mi andinte, min ko min jombu ma dewgal sunna e farilla. Mi nodday paykun kun, mi wi'a mo, ko satti wo ko satti. Wota o addane ɗo hay 100 francs. He addi ɗo yoni, si mi haalana mo, si o addi teynanima ɗo mbuuɗi, mi yewtoto mo ko o nanata, mi yewtoto mo ko o yeggitata haa o maaya. Hakkunde e Allah. En mbaɗa añani, en mbaɗa añani. No, ɗa añani few. Koto yañu bara. Ɗa añani few. Enen ɗiɗo ko on mbo añani. Ɗa añani few. Parce que min on ko ɓiɗɗo koto an. Mi okkata. Donc so addani lan mbuuɗi, o tawi ɗo okkorta lan min ko mi yaaye makko. Hande, hande, si o okkorii lan, mi lan duwanii mo. O okkora Allah lan duwanii mo, on faami. So inni o ittata ɓiɗɗo mon, ɓiɓɓe mon ɓe okkitiron mo. So o waɗanii lan, ta ɗum concerne on. C'est pas ton problème, s'il vous plaît. Aha. D'accord. Ah. C'est entendu. Vraiment, c'est comme ça. Awa, regardez, regardez-moi, regardez-moi. Anglais, kiriyoɓe ɓen i, adi boɗi, adi yuri. He, ɓe wi'i, si goɗɗo añaniima, añan mo, añanaa mo, haa wi'a gite makko ɗen kadi no luuɓi. Ɓaa tun a añanii lan. Mi nodday paykun kun. Mi wi'a, ko satti wo, taw tippintinani ɗo hay 100 francs. Mi wi'a mo, ko satti wo, si a noddii mo, a yewtii mo programme fii dow goɗɗum ngo. Mbuuɗi on ɗo. Ene, an hakkunde ma e Allah, a alaa teddungal, a anndaa min si mi weltanaaki ma hakkunde e Allah, aljanna ma on ɗo ko ley koyɗe an ɗo woni. Min mi ŋalɗi tun e ma. Ene ɗi mbuuɗi fof lanni. Accu hakke mi lanndo. C'est manger tout hakkunde ma e Allah. Voilà. Il ne me dit pas. Pourquoi? Il est obligé que de parler. Ha? Inni a faalaaka mo. Si a faalaaka goɗɗo, ta faala ko jeyi. To tefu, ta yeynu. Hi? Ah. He. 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 Tu insultes moi. Tu insultes moi. S'il vous plaît. Hein? Tu insultes moi. Il y a quoi? Il y a quelle foutaise ici? Non. Hein? Il y a quelle foutaise? Pardon. Il faut parler. Il y a quelle foutaise? Je dis pardon, mon mari, s'il vous plaît. C'est l'argent tout. Alors tais-toi. Tais-toi. Quittez ici. Quittez ici. Savon. Savon, chaussures. Tête. Main. Ngani ni. Yaaja. Ni, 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 ni. E yiwde ɗo Fowli fewno ɗo. Wona inde ɗo de Fowli. Jaaja Fowli sanji. Fowli jooni arata ɗo. Noddata lan. O tefa. O ɗumanotaako. Ara no Fowli noddeno lan. A itti kooƴe. Fowli noddeno lan. A soƴƴi. Fowli arayno ɗo wuppana lan. O yewta lan, min fija, min jala. Jooni ɗum ɗon fof waɗanta lan. Jooni manki. Mi anndaa ko honɗum waɗi. Mi joɗɗinii mo. Mi yewtii mo. Min ni ko honɗum mi waɗu ma? Haalanam. O inni lan fus. Mais jaaja, hay si mi yiyata, ɗam anndi goɗɗum no waɗi. Naani min woowino. Jooni ɗum ɗon ɗum maapini lan. Mi anndaa ko honno mi gerdata. On souci ɗon mi mari ɗo hannde. Mi anndaa ko honɗum. Ɓay fii on ɗum, giɗo ɓernde an nden, mo mi yiɗi on, mo mi suɓi on hakkunde worɓe ɓen. Janngo, janngo, hara ko menen tun ɗiɗo. Han ñannde, ko laatii kon woo waɗi, ko saatii kon woo waɗi, mayde senndata men. Si wonii hay mi naataali taw ko makko, ɗii ɗoo piiji yanndii men hakkunde amen, haray jaaja min mi wuli. Ɓay non ko an woni neene gooto an on, ko an mi yewtata, alaa ko mi suuɗa ma, ko woni woo ko an mi haalanta, fewjondiren. Ko ɗum ɗon hannde mi joɗɗin ma, mi yewta ma an kadi, hara ko yaa anndu hakkunde an min e Fowli ɗuytike buy. Jooni non ko mi faalaa, ɓay an o nanante, lanndoɗaa mo kadi, ko honɗum mi waɗi mo. Ene baay, mi lanndano mo fii on. Jaaja. Ko o tun woni gorko e hoore ndi leydi ɗo? Jaaja, naa kanko tun, kono anndita, Min feƴƴini piiji buy. Min yangodi piiji buy. Ko ɗum non annditata, min ƴetti kadi aadi, menen ɗiɗo. Ndin nan non aadi, sinaa kanko o bonni, min mi bonnata. Ene Baya. O Folijo tun woni gorko e hoore o pays ɗo. O Folijo ɗo mi yiɗi. Ko o Folijo ɗo tun woni gorko. He, si o inni na an, ilmu na kanko. Worɓe buy no woodi faalaaɓe ma. Worɓe buy no woodi faalaaɓe. Min ko depuis mi yi'i o convaincre lan. Min depuis mi yi'i o, mi anndi o ko aden feno woni. An anndaa ɓe worɓe. Worɓe ɓen o saa'i ka wonɗen ɗo. Worɓe ɓen hannde. Ɓen nete ɓe hiɗu ma ko haala. Ɓen te ɓe hiɗu ma ko fiya ɓe utiliser. Mi haalana ma, kono ka boboto Baya, si annduno gorko, a dogayno ngala hela ngala huɓa. A anndaa gorko ko ɗum waɗi. So inni o faalaaka ma, watta mo selugol. He, fenɗo goɗɗo totama ko mo ina faalaaka goɗɗo. Ko kuuɗe ɗen o hollata ma, ko ɗum o ma hollude ɗo. Selu mo. So selima, selu mo. A heɓay gorko jombowo mo. Min nge bimbi o convaincre lan. O haren mari goɗɗo goo. Worɓe hannde woɓɓe maɓɓe ko vrai dugulaaɓe Baya. Ko vrai dugulaaɓe. So inni na an a heɓay ko jombo ma, ɗa foti. Hiɗa foti ɗa laba. Mi haalna ma. Wa jooni non hoore peere makko on taƴa non ma ya joɗɗo ya wullude fii makko. Jaaja, ɗum non waɗata. A gayni wonde a inni woɓɓe maɓɓe ko vrai dugulaaɓe. Min nan anndi Fooli, ɗum non waɗata hakkunde amen. An jooɗe na ɗa abbi ɗo Fooli Fooli. Wa jooni Fooli peere makko on taƴaama. Sa katan ɓe ñande goo goɗɗo are ɗo nama ko yontere o dimanche ɗo. Mi haalna ma. Jaaja. So waɗi ɗum non kadi, wona problème, hare aadi ko min waɗi ko kanko bonni. Min hare senga min mi bonna, min kadi mi heɓay min kadi koye dilla. Kono si ɗum non waɗaali taw, mi wona e ɓaawo aadi. Baya ya ɗayti, Baya ka bobo ya ɗayti. Hiɗa ɗayti, moƴƴa non hiɗa ɗayti. Sanno gorko non, a fijirtaano. Mi haalna ma. Annda worɓe hannde ɓe annda hiɗeede, ɓe annda waɗaneede, ɓe annda teddineede. Mi haalna ma ɗum. Na worɓe ɓen fof. Woɓɓe maɓɓe no anndi jikke. Ko ɓen woɓɓe maɓɓe ɗon, woɓɓe maɓɓe ko ɓen. So a nanani lan Baya, jogito ɗon, so a jaɓani lan, mi siko mi wuma jooɗa kan jokka haaju ma. Jooɗo jokka haaju ma. Jaaja, na ɗum non mi joɗɗinir ma ɗo. Na ɗum non mi joɗɗinir ma ɗo. Ko mi joɗɗinir ma, ko ya yewto Fooli. Lannoɗaa mo ko honno mi waɗu mo. So haalanii ma, jeejanaa lan mo. Sa jeejataa mo, mi jeeja mo. Kono Jaaja selu kon ɓen ɗo tan Fooli wayri argol ɗo. Na tigi ɗum tun ko ma kon haali. Jaaja. O wayri argol ɗo neeɓi. Min mi ala, min mi wata mo landagol ɗum de, parce que o holli mo faalaaka, parce que a wata mo selugol. Ka kon waɗi. Jaaja ɗan yiɗi mo. Jokko ɗon. D'ailleurs, ñaam, min mi haaltata fii ɗum. Min mo faalaaka mo won fallitaaka fii yonde. Sa haallan haalde ɗum fof, ko fii ma, ko fii ma mi wonno waɗirande mo naafigiyaagal. Jaaja. Mi haalna ma ɗum. Min ba, min mi faalaaka ko haalen fii ɗum, mi haalna ma ɗum. Mi anndi an goɗɗo haalanta nanta. Mi haalna ma ɗum, jokku ɗon. Jaaja. Jaka mi hollitataano mo, o ƴetti ɓernde. O yaha jooni jooni o noddana lan kadi Fooli o mettinana mo. Jaaja! Ar ɗo mi fija e woni. Ittu paɗe ma ɗen. Awa, yaafe kam. Bisimilla, on ɗo. Lalaga. Naam, wowlu ko faalɗaa ko. Karamoko en, ko fii fiancé an addimmi ɗo. Eyyo. Mi e goɗɗo meɗen yewtuno fii mariage. O yehi leyɗe Porto o arti. Eyyo. Jooni o reenaa lan. Ko miñan an o suti. Jooni ko miñan an o suti, karamoko en. Si miñan an ƴawri, o ƴawnira e gite makko ɗen o ndaara mo. So o joldi, o ƴawna gite ɗen, o joldina gite ɗen o ndaara mo. Miñan an si ni mo rawni, o inna ko penso, ni mo ɓawli, o inna ko mir. Min kam o faalam, o huccii lan few, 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 o haajaaka yam. Karamoko en, ko ɗum mi ari yon wallan. Faala e gorko yo wona ka nder niwre an ɗo. Hara kala ko mi haalni mo ko ɗum waɗa. Ko onon ɗiɗo adii haldude ka, ko kanko e miñan ma adii haldude? Ko minen ɗiɗo adii haldugol, karamoko en. Miñan an non faala jattugol mo. Jooni ko faalaɗaa, ko yo ko ɓernde makko nden huccu e miñan ma. Arta e ma. Karamoko en, ko ɗum mi faala, wallitee lan fii Allah. Awa. On walli lan, hara on walli lan. So on walli lan, on nistataa non, karamoko. Ɗum ɗon naa ko satti no. Ko piiji samakalaaji no. Huccingon ɓernde goɗɗo, ɗum naa ko satti. Awa. Si tawi on tigi humnii, o waawi.